On calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newnowo kala ko woodi en juuli kodde annabaɓe Badji Abdoullahi Aminata kanko woni koddo ɓurɗo ɓurnaɗo Winndere caggal ɗum jetten nene e baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaguima gueno moƴƴo yo junno gurdam moƴƴina battande ɓen wurɓe ɓe eɗen ñaago Allah ɓe jinna mumen guuri ɓe yo duusugo ɓooy yo balɗe juut battane moƴƴe ɓe jinna mumen dutti eɗen duwno ɗumen yo gueno moƴƴe mabɓe toon nde tawno ko ɗum woni aduna pulaar ina weeyi yiru aade ko diidol e leydi koko momtoto ɗum noon dañen ko mbaɗɗen ko adi nde jahaten e ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV no pulaar heewi wiide ni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gari huɓnude aadi mo gardirɗen e bandiraɓe ɓe kala ñande hoore biiru woni aset eɗen gara ɗo e Pinal TV arde e yewtere men wiyetede Fayannde tawi kala e saaha eɗen keewi bismade goto e bandiraɓe worɓe ha e mawniraɓe rewɓe tawi ina gara ina kalana en gueɗe pindinoje tindinoje ciftinoje en hanki jertina en janggo ɗum noon heewi ɗo wande on yewtere nde ko miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelange tawi ine heewi yadde e bandiraɓe mum hande noon miɗa yaada e ceerno Samba an tawi ko goto e haaliyankoɓe radio walla kam goto e guendiyankoɓe fulɓe tawi ko koɗo e yewtere men Fayannde mo wona koɗo e leñol ngol tawi kadi wona koɗo e Pinal TV eyyi ɗum noon ceerno Samba an bisimilla ma nde calminta bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV ewa sa a jarama Maymouna mi yetti Allah mi yettima en jetti dendagal ha joni bandiraɓe julɓe foof ewa gueno o ko kanko kadi newni hande ha gartuɗen ɗo en garin ɗo ñanden caggal nde garɗen ɗo musidɗo meɗen Baril Samba Diallo en mbaddino e makko ɗo kadi yewtere ewa calminen kadi technicien men gonɗo ɗo ñanden kadi kanko wonno ɗo eyyi ɗum noon eɗen jetta Allah e kolluɗen ñalawma hande o ko kanko kadi newnan en ha mbawɗen jodade ndeɗo jonde eyyi ɗum noon en calmini bandiraɓe foof mbimi yanke foof ɗo woni ɗum noon e nder leydi Mali ha caggal leydi Mali foof en calmini ɗum Ayaawo Pinal TV golloɓe mum foof en calmini ɗumen hay goto en paltaki ɗum noon debbo mum e gorko mum suka e mawɗo foof en calminiɓe eyyo a jarama no feewi ɗum noon a salmitama ceerno Samba an kamɓe foof ɓe calmitimama eyyi ɗum noon ceerno Samba an ɓe meɗen jiiɗi andude tigui rigui holi gonɗo Samba an so tawi wiyama Samba an sikki ala hayso tawi foof andani ko ɓuuri hewde ko andi kono noon so tawi Samba an innitima ma en ɓuur andude tigui rigui holi gonɗo Samba an ko holto Samba an jeeya holngon wuuro e hol ndin leydi moƴƴi e Maymouna mi weltima e Samba an ko yeliman jeeya Samba an ko jaaji jibina jaaji jeeya koye cercle yeliman koye commune de Guidima jaaji woni kono hande jooɗimi ko wuuro wiyetengo yeliman taw kadi ko wuuro seɓɓe yeliman seɓɓe ɗon jooɗimi hande ewa Samba an ko jaydiyanke mo ganduɗa ha joni gollanmi koye radio rural yeliman ewa radio rural yeliman ewa ngo udditi gila le 13 novembre 1995 ewa 95 2015 ha ƴeemi duuɓi nogas duuɓi nogas e jeetati hande ko radio ngo ngo udditi mbiɗa andi ɗum sa yetti ɗum e duuɓi Maymouna ko seeɗa keddoɗa eyyi ɗum noon no way foof ewa ndene hande alhamdulillah ko hen liggotoɗen ewa eɗen jetti Allah eɗen jetti pulago foof saabu guurduɗen koye fulɓe jaadeten ko fulɓe kadi parnortoɗen ko gueɗe fulɓe kadi ganduɗen eyyo ɗum noon ha joni en calmini pulago ngu foof tigui a jarama no feewi seydi an ɗum noon en gandi tigui rigui holi gonɗo Samba an e ɗum noon a jarama no feewi kadi a weltanama sanne e so tawi en kuccodiri ɗo eɗen jewtida e bandiraɓeɓe ko weltare mawde wonandemi saabu mi ɓooyi ni heɗade ceerno Samba an e radio yeliman kono mataw hande Allah hoddiri yomi huccodir e ceerno Samba an tawi kadi ko min ɗo wata yewtere nde eyyi ɗum noon ko weltare mawde wonandemi so tawi kadi en kuccodiri e wasata toɓɓe kewɗe ena jiilo e hooram he walla kam jewte kewɗe eɗen mbawno ɗumen waddude guila e radio ji walla ko fewti muɗum e kono noon hande o cuɓiɗen ɗo ko toɓɓere men nde mbiɗen dewle men enen fulɓe
gila e caɗele gonɗe hen ha e nafoje gonɗe hen e holno waɗirteno e ko nandi hen hande ko nden toɓɓere ƴettuɗen so tawi Allah jaaɓi eɗen mbawi artoyde sahaji goɗɗe e yewtere wonde kono hande o yewtere men fanditi koye ko fewti e dewle e ɗum noon ceerno Samba an e holko mbawɗa sifanade en e hunde e dewle fulɓe eyyi dewle fulɓe ko mbawmi sifade hen caggal yettude Allah ha joni e julde ɓurɗo ɓurnade windere nde ewa eɗen gandi dewle fulɓe se mbi fulɓe ko jooɗiɓe ladde joom jawdi en e jooɗiɓe kadi e nder guure fof ko fulɓe tan wiyete kono so tawi a ƴeemi dewle ɗe no aadaji munen ewa mbay kono no ceerta seeɗa ni ɓe ga fulɓe wonɓe e nder guure ɗe e wonɓe ladde ɓe ewa aadaji mabɓe ne ceerta to bange ƴame aadaji mabɓe ne ceerta to bange dewle aadaji mabɓe ne ceerta to bange jawdi sabu fulɓe wonɓe ladde sa ƴeemi hande aadaji munen gadori tan ko pullo fof ƴamɗo ewa aɗa jogui mbeewa ala mbeewa jogui nagge ala mbeewa fawete ko e jawdi he ma wooda jawdi ko kolluɗa wiye ɗum ɗo ko jawdi dewgal ewa ɗum ɗo ko debbo o jeeyi ɗum ewa wonɓe nder guure gane ko jawdi tan paweteɗa sa fawama jawdi ko pawaɗa ko ɗum tan jaltinta ewa mbiyeɗa teŋe ɗe wiye nagge woote walla wiye dammuwol gotol ewa ɗum ɗon woni ko mbawɗon hawrude fof ewa wiye teŋe ewa kono sa ƴeemi dewle ɗe kadi fulɓe wonɓe ladde e fulɓe wonɓe wuuro ceerti ko banggue liggeyaji ewa to wonɓe guure nder guure to ɓen gadori ko ndema rewɓe ɓe gadori ko ndema e ndefu ewa wonɓe ladde ɓene gadori hen woɓɓe gadori ko cippal gadori kadi ha joni ko fewnude cuuɗi eyyi ɗum serdiɓe seeɗa kono no way fof sa ƴeemi dewle ɗe kadi dewle ɗe no mbaɗi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ha joni adan cosano ewa nafoore mawde no hen wonno saabu waɗa tawa debbo ko fotata gollude e galle fof ne andi ko fotata wadde fof ina andi ko kañum waɗata gueɗe mum fof kañum yahata cippal mum so arti kañum defata ndefu mum kañum ewa addata leɗɗe mum waɗata gueɗe mum fof ɓe gane kadi ko ɓe a yahan ndemoya saɗa arta kocca leɗɗe gadda defira aɗa andi kamɓe fof serdiɓe tan ko meccal ngal ko sifaji ɗi tan ceerti kono fof ko gotum ewa nden kadi dewle ɗe ne jogui teddungal no fewi saabu nden aɗa resa debbo tan walla debbo na rese gorko tan taw gorko ko cinnaɗo ma tan ittuma tottuma ɗum saabu koddigal walla saabu bandiragal nden ɗum ne hen wonno te sa resama e ngal dewgal maya e maggal ewa nden ko ɗum wodno hen nden kala debbo mona rese ina famɗi tan aroɓe ƴamde aɗa yiyaɗo tan koddiɗo ma walla sehil ma guitta ɓiya tan dokka ɗum ewa koddiɗo ma ne kadi ina yaɓɓiya ara ƴama wiyam min de mi ɗiɗani mi ɓiyam ɓiya ewa ɗen dewle ɗe mbaɗe ɗe tabita eyyi kono hande ɗum wahlima no wawi ma en garten en yesso eyyi ɗum noon a jarama no fewi caggal nde cifaneɗa en hunde e dewle fulɓe e wadde firti ko ƴamde adda e galle mum foti ko kañum ƴamanoye hoore mum walla ko bammum suka debbo o itti rokki ɓiya e ala no wayata kono kadi e banggueji ɗi foof foti fulɓe wonɓe dowri walla ni wonɓe e nder guure e golle to banggue debbo desaɗo golle ɗe ko gotum no wawi tan sifa o serti e ɗum noon a jarama no fewi a haalni en gueɗe kewɗe e guila no ƴamirteno walla e ko nandi hen e hol tan seeɗa ko gartanta en so tawi ko gorko woni bammum suka gorko immi ina ƴamano e ɓiwum holko hewno waɗede holko heewi adorade bon nden ko hewno waɗede ko aɗa andi wuuro fof e nden moni fof ne jogui ñamakala mo hoddi walla mo holodiri, mm -hmm. Hayso ngalda e wuro woto taw ko ñamakala mo ndenduɗa gueɗe
alhaali ma fof so yettima ko on nelanta ara nela ɗum joni noon ko on nelata yaato kaari ewa mbiya min de ewa mi yi to makko to hunde miɗi yiiɗi ewa ɓi yi ko maani ewa ɓi joom suudu makko maani ewa miɗi yiiɗi dartan ɗum ɓiyam biyeteɗo maani ewa joni noon ñamakalaji ɗi ko ni yarata so yeehi ɗum way tan kono wiyete ko ñumbordi gati a yahan kaala ewa nelal ngal ko adduma son calmodiron gayni a haali nelal ngal hanti ko ɗon sono moƴƴa ko ɗon gandata so tawi kadi fewata ko ɗon gandata saabu so tawi a yeehi a haali nelal ngal tan ɓe mbiyatama ko joni kay mi nani ya ɗe balɗe mamin jabto ɗe balɗe mamin jabto ko nden jiidirta e joom suudu ma ko nden jiidirta e noddata ɓiya kalna ɗum ko nden kadi kalanta koreji ma ewa min de won mani ari ɗo yomo yiɗi mani omo yiɗani ɓiyi ko mani ewa joni noon hen woɓɓe rewɓe mbiya min kam ko caggal ma gonmi debbo fof mbiyowo noon ewa andu ɗum ko newi tan kono so tawi tan debbo addi hen tiiɗo Allah seeɗa so fuɗɗorima tan andu hanti golle ɗe gayima joni noon so jeeyi e nder balɗe tati jaabowol arani balɗe nayi yontere balɗe jaabowol arani bo caggal mum sa neltimo ko nden ɓe dokkatuma jaabu aminen de no wayno no waɗi saggere min tawi jaaha ewa joom suuda momi namni moom o wi jaaha ko won guiɗinoɗo haalde taw ɓe beelaka ko ni ɓe jaborto ɓe jaɓata wiide tan ala eyyi joni noon sa yeehi ko ɗum kalata ewa ɓe darta banggue goɗɗo kono noon wona ɓe jaboma tan wonde min ngala hen eyyo tigui a jarama no feewi so tawi en paami ɗum tigui rigui ɗum elle ko hanki o wonno saabu hanki ko yimɓe foof ndendi ɓiɗɗo wona tan an babiraɗo jibinɗo walla yummiraɗo jibinɗo eɗen gandi babiraɗo tokos on jogui hakke ɓiɗɗo ko noonne kawiraɗo tokos walla ni koreji walla tan ni koddiɗo ma mo jonoɗa kono beele hande ɗum ene hedditi ɗum hedditaki hande nden ko guertogal ardoto coppi mum ndewa hen kono hande ko coppi gardoto guertogal rewa hen joni ko dewgal fof baɗowal hande ko an o rewata ɓiya ko ɓiya wiyata min miɗa yiɗi kaari hayso tawi aɗa an jinnaɗo a onon ɗiɗo fof oɗon jiiɗi oɗon mayana so ɓiɗɗo jaɓani waɗata ewa ɓiɗɗo one kadi rewi koye yummum kala ɓiɗɗo ko yiɗi ko yummum yiɗa andu kadi fewgol mum weeɓani hayso dewgal ngal waɗi hayso ɓiɗɗo on yiɗno gorko mum so yummo welaka dewgal ngal fewata gueɗe hande ɗe foof eɗen mbawi tan ko yummiraɓe jogui hande kabaruji dewɗe ɗe ewa sukaɓe rewɓe kadi hande kala mo dokkuɗa gorko mo welaka jaɓata ewa ko ɗum saabi hande dewle ɗe no mbaɗe tan no pirto ewa ko ni way hande ko sukaɓe jeeyi dewle mumen mo jiɗɗa o ko on resatuma mo yumma yiiɗi o ko on resatuma ewa kala noon mo yumma yiiɗa hayso an aɗa yiiɗi sa resama yumma waɗan feere foof a heddota koye dewgal he waɗa mbiya yummiraɓe ɓeɗe nayi babiraɓe enen babiraɓe ɓe kewani bonnude dewle ɗe ɗum noon a jarama no feewi ceerno Samba an caggal nde ƴame ɗe mbaɗi foti ko babiraɗo itti rokki walla ko ɓiɗɗo o yiiɗi babiraɓe ɓe itti dokki beele dewle ɗe noɗe potno jagguirede ni beele ɗe jagguira noon hande eyyi dewle ɗe ɗe jagguiraka noon saabu dewle hande fof so tawi a ƴeemi hande dewle ɗe fof caɗele ne to banggue worɓe caɗele gonɗe to banggue worɓe to ko an a yi debbo aɗa yiɗimo awa a hucce makko a watti hokkude mo gueɗe kewɗe gueɗe mawɗe gueɗe ɗe ganduɗa ina mawna e hakkille neɗɗo tawa ala ɗum doole ma ne jettaki ɗon bo joni aɗa waɗanno moɗen gueɗe hanti ha wujji hakkille makko hanti o miijima oɗo kay somi naati e junngo mum tan gasi
taw ko mbaɗanɗa ko fof ko ɓuuri hewde hen koko ñamloytoɗa e ko mbaɗata tan tawa wawa joni sa resi on debbo ha adde e galle ma e nder lewru wotol lebbi ɗiɗi wiyama dépasse gasi walla coggu sabunde ala caɗele gaari a faami ewa to banggue rewɓe to ni sa ƴeemi hande rewɓe ewa gooboɓe ɓalli mumen ɓe kadi sa ƴeemi neɗɗo Allah bawlima mbiyama gojja bo joni gorko o ina sodanannoma gueɗe ma foof haade ma yettade ɗon bo joni a ari ewa gorko o ne andi kañum wawa coggu pomate maɗe walla coggu nebam maɗam momotoɗa ɗam wawana jokkude ɗum jokka hirande bo so tawi ɗum darima tan debbo one kadi ine heewi addude murtede saabu ɗum wiyata ko hay coggu pomatam o ronki taw pomate momoɗa de ko pomate tubakoɓe walla ko pomate ɗe ganduɗa joom galle joom hirande hattanani ɗum bo gueɗe kewɗe hande sa ƴeemi nebameje ɗe ne bonna dewle kewɗe nebameje ɗe tan ina bonna dewle kewɗe ala ko haali kay koltuji ɗi sa ƴeemi to banggue koltuji to hande koɓe jolni ɓe mbiya informe mona waɗa dewgal fof wiye informe mona waɗa inde fof wiye informe e nder lewru woturu informe uji ɗiɗi informe uji tati e gorko o so wiyama ma mbaɗa ɗum newaki bo debbo anne ala service ala golle fof ɗe aɗa golla ɗa heɓira informe o a yawoto gorko ma sa yawima gorko ma ko rewata hen ko haare e ceergal rewata hen hande dewle ɗe fof ko ɗiɗo informe uji gaddi oɗo bone a faami a jarama no feewi eyi ɗum noon en paami tigui rigui e caɗele ɗe ine gona to banggueji foof kono en duttirto caggal seeɗa to mbiɗa wonde haade gorko e resde debbo o a tawanoma hollam ko jogaki sa'aji ni so tawi koye guure mawɗe ɗe o nawa jomum galleji jaɗani walla ni o film o wiya ɗum ɗo ko galleji makko ɗum ɗo ko mobilaji makko taw ko luuɓiɗo walla taw ko ñamliɗo beele ɗum ina foti wonde ko ɗum woni caɗele ɗe beele neɗɗo saɗa ƴamamo tan a fotani hollude an ko gonɗa ko wiya min de mi ala gollal walla min de gollalam ko ɗum komi mahowo walla komi ñootowo machine walla min ni komi demowo walla ko sawram tan joguimi komi gaynako saɗa yiiɗimi e dow ɗum min kam mbiɗa yiiɗima sa yiiɗami e dow ɗum min ko ɗum joguimi ɗum weeɓani ɗum sosoɓeɓe hannde ɗum weeɓirani Demba Selli en hay so tawi ala hay nagge woote so tawi ewa a yiiɗi debbo ñande fof wooda kollata ɗum koko wujjata hakkille muɗum a faami neɗɗo hannde mono wiya tan min mi ala miɗa yiidma ina famɗi neɗɗo fof hannde sa ƴeemi ƴamowo fof waɗata ko gueɗe mawɗe ɗen gueɗe mawɗe so tawi debbo naati tawi ɗen gueɗe ngala e galle ma addata tan ko ceergal ewa en jii dewle hannde dimanche fof ko dewgal hay sa ƴeemi ɗo e Bamako dimanche fof ko dewgal kono so korka ma yi tan ɗe fof ɗe pirtoto ko watta ɗum kumite ɗo e yawɗe kay ɗo e korka mayde ɗe tawita bo joni ko watta ɗum tan ko penale ɗe penale caggal ɗe a holli neɗɗo wonde min miɗo wawi ɗum miɗo waɗanma ɗum miɗo waɗan walla gila natani an hoore maɗa itta aɗa totta ɗum naati a natti rokkude ɗum kay addata ko caɗele bo ko ni de e caggal nde debbo e gorko ndesdiri ina wawni taw omo waɗanannoma gueɗe mawɗe walla ala ko jinnaɓe makko tan ƴamannoma gaddi ɓe gondi e nder galle o haɓe gondi hakke duuɓi beele gorko o ina foti suuɗade walla debbo o ina foti suuɗade saabu eɗen tesko wone worɓe woɓɓe ɓe jaɓata suuttade wayno ɓe kollata hakke koɓe jogui walla ɓe kollata wayno gueɗe kewɗe tan koɓe suuɗoɓe cuuɗi ina gona e hakkude dewle ɗe to banggue rewɓe ina woodi to banggue worɓe ɓe ina woodi eɗen tesko ni saaji ko ɗum addata caɗele wayno julde ari walla ni no mbiɗa ni il forme mbiya yo joom galle ma hettane jomum wima ala taw tigui Allah ina andi ko ala ɗum haɗma ɗum haaɗimo sodandema kono an a jaɓata ɗum saabu mbiyata saaji ni aɗa namnomo o wima o ala tawa omo jogui tigui kono beele sa hollinomo an a ala beele ɓuurani walla aɗa jogui hollama holko sabato cuuɗi ne gona ɗo e cuuɗi joni ko wonɗo miskinagal yettoto e gorko kañum han kadi wiyata ko na darta ñamale walla na fewja e fewjugol ngol so jibtaki woni hanti gueɗe ɗe ngayo a faami bo joni aɗa yiya dewle goɗɗe kadi aɗa yiya caɗele mumen ɗum hono no mbiruɗa wonɗo memɗa mo bamum ƴamani
bo hen woɓɓe joni na ndesene rewɓe tan jaggira rewɓe caggal jungo nde mbadde debbo fof mbiya min mi dartanima bo aɗa andi ɗum ne kadi wona e ndimago jeeya saabu ko bamma woni pasiraɗo moƴƴo o yiiɓi janano o yiɗi ɗum o fasni e koddigal o fasni kadi enɗam o wawi dartude ɗum o rokkuma an so tawi ka dimu a fotani joɗade ñande wotere mbiya debbo o mi dartanima walla jogoɗa e mum tan fijirde en jii hen woɓɓe joni ndesante rewɓe goppa rewɓe ɓe jamma ñalawma kamɓe koye nder guure ɓe mbalata e nder guure ɓe mbalata suñsuñtude ewa tawa kadi ko banggueji goɗɗi walla debbo ma tina tigui koye rewɓe woɓɓe ndewɗa aɗa woppi ɗum kañum nayi nder suudu artata e mum so wona subaka walla wendogo en ko nande mum e ko nande mum fof ko jeeya koye gueɗe ɗe ganduɗa worɓe ina mbaɗi ɗum tawa kadi ko golle bonɗe eyyi bamma ne wawi resandema tigui so tawi ka pasiraɗo moƴƴo ka ɓiɗɗo moƴƴo a wona ɓiɗɗo bonɗo jagguira ɗum juuɗe sappo saabu teddinde jinnaɗo ma o e hokkude jinnaɗo ma o hurum kono so tawi jinnaɗo ma resanima wiya batte an a dartan debbo o a jagguirta ɗum no hanniri ni aɗa andi ɗum ko hunde nde moƴƴani voilà joni ne wayno ɗeɗo gueɗe kadi ne jeeya e caɗele rewɓe he hannde debbo sa ƴeemi hono no hankini debbo no rese miskinu mo Allah hay batte tawa kirangel mabɓe kamɓe ɗiɗo fof ballodirta hen baddata yana ummito gorko no adda debbo no adda ɓe guura hen ɓe cuurodira ɓe jibina hen ɓiɓɓe ɓe mbarkina gona hunde foof a faami kono hande sa yii hande dewle ɗe no carorini no bonirta ni ko dewle ɗe natti barkinde rewɓe ɓe jaggirani worɓe ɓe no hannirni worɓe ɓe jaggirani rewɓe no hannirni bo ɗon so ɓiɗɗo dañama ɗon ko caɗele tan wonata voilà joni ene foti yimɓe mbahlito debbo sa resama e gorko andu kon woni arsugu ma ɓe mbi baabi amen goto meeɗi haalde o so neɗɗo ƴami wiyama haɗama tan o wiya wona debbo makko o wiya so debbo ma o wi debbo ma haalitaki ɗum e kono noon sa haɗama tan mettinani jogoɗa hen caɗele kewɗe jogoɗa hen kadi ha joni tikkere taw wona debbo ma debbo fof mo kaɗaɗa andu wona debbo ma debbo ma o on ka desomo tan saabu dewgal ko Allah humi hakkude moɗon on ko an resat ɗum joni noon so tawi an debbo a resama e gorko andu ko woni arsugu ma poɗɗa ko tinnade jagga e gorko o jagga e makko juuɗe sappo ɓurnamo worɓe foof cuuramo mbasa aybinde mum gorko sa resi debbo ma yemum won gueɗe nan gueɗe na hen annene suur debbo ma wata won tan ko waɗi fof jaltina boowal mbiya debbam koni way koni way koni way woddiɓe ganda yimɓe fof ganda debbo hayso yalte jungo ma yimɓe jogoto ɗum on sikke taw kadi ko walla on ayiba taw ɗum alano e makko voilà joni dewgal haali tan ko cuurodiral yimɓe cuurodira gorko suura debbo mum kono debbo ne yo muñan joom galle mum yo jagge joom galle mum juuɗe sappo saabu debbo ko kañum hani jaggude gorko tigui tigui par ce que ko kañum jibinoyta sa jibini jiɗɗa ko jibinɗa ko ɓuura yimɓe ɗum noon so tawi a woni debbo ɓurɗo muñde rewɓe foof tan ko jibinta ko kañum ɓurata ko jibinte ko foof voilà ɗum noon ene jeeya e ko kande en wattude hakkillaji meɗen inchallah so Allah jaaɓi eyyi ɗum noon a jarama no fewi en beltima sanne e wadde en ɗeeɓi jubbude e banggueji ɗiɗi foof e sifa aadaji men hanki ɗiɗi hande ɗi foof beele dewle hanki ɗe eɗe hande ɗe beele koɗe gotum ɗe gona gotum holko serdi serdiɗe ko jaggodiral ngal serti sukaɓe hande ganda valeur dewgal gila to rewɓe ha e worɓe foof ganda valeur dewgal so tawi andi debbo valeur mum walla andi gorko valeur mum sa nani debbo ko debbo woni galle sa nani gorko ko gorko woni galle ko enen desodirta mbaɗen galle galle o woni e galle joni noon so tawi mone men foof jaggirani no foti jaggirede ni e waɗa andi ɗum fewata wala ko ɗum saabi hande dewle hande dewle hanki ko ɗum serni ɗum a faami dewle kewɗe ne hen hande ko nata ɗaminare neɗɗo natira e dewgal tan ɗaminare i ɗamina kaari kay somi naati e junngo mum hanti gasi kono noon so tawi a naati ewa
an ko ɗamininɗa ko a yiyani ɗum en woɓɓe piyata faɗo e dewgal ni wallahi ko gonga aɗa yiya rewɓe woɓɓe ndese dewle tati dewle nayyi dewle joyyi wallahi debbo goto rese worɓe nayo worɓe joyo aɗa andi kay on debbo barkinani ɗum noon so tawi neɗɗo ne moƴƴi ewa sa resama tan jagge dewgal ngal ha tiiɗa ewa ɗum woni Allah walluma kono so tawi a wi aɗa jogo tan kaari ala kaari wawa ewa aɗa natan dewle kewɗe de won joguiɓe ɓe natata e juuɗe mumen ɓen kadi kañumen jiyatama ɓen kadi jiyatama aɗa fooɗono worɓe hewɓe joni naata juuɗe mumen ɓen jiyatama saabu ɗum ko jiiɗata heɓde e juuɗe mabɓe ko kamɓe a heɓata ɗum e juuɗe mabɓe a heɓata mardeɓe goo ɗimmel ngel a heɓata koɓe jogui ko ha wona sago ma ewa ɗum noon sa muñino e gadnal ngal tan ewa ko Allah addoyte hen kadi ko Allah andi mi yi rewɓe hewɓe ne ndese miskineɓe galiyel ngel wonta galiyal ko muñal watte ɗum voilà joni noon serdi dewle hanki e dewle hande tan ko dewle hanki ko saabi Allah ene laaɗi mum mbaɗirteno tan e kosam e enɗam e koddigal ewa dewle hande noon mbaɗirte ko ɗaminare saabu hay so tawi a ƴeemi hande hay jinnaɓeɓe so neɗɗo ari ƴamde ɓiya joni e namdoto ko gollata sa namnima neɗɗo ko gollata hanti jiɗɗa andude ko sono jogui walla so ala kono so tawi a wimo ko juulɗo ne i kam kanka jama juuletake caggal makko ewa mi hokkimo gasi kono noon hande ko ɓe ɓe guiɗito namnade fof koko gollata somi mbima wala e golle o ko sayi oɗo kay o min mbiɗa hokka ɓiyam nduɗo folkol ewa tawa anda ko debbo joni ina wona hoodere gorko a faami ɓiya joni aɗa wawi rokkude ɗum miskino tan hoodere mabɓe feeña saabu ɗum ko arsukaji mabɓe jadata so tawi a resi debbo joom arsuku tan galle ma feewi ewa kono noon so tawi a wi a rokkata so wona joguiɗo hunde saɗa debbo no rese joguiɗo hunde foof gasa ha laaɓa ɓe gonta miskineɓe ewa ɗum ɗo foof yimɓeɓe mijotako ɗum voilà ko ɗum serdi dewle hanki e dewle hande mbaɗirte ko ɗaminare dewle hanki noon ko saabi Allah mbaɗirte noon ewa yi mawɓe men hanki fof guuri ha maayi ina tampi kono hay goto aybani e fof ɓe maayi koɓe cuuri sa yi hande yimɓe hewɓe sukaɓe hewɓe cuurtima hande hayso a wiya aɗa ƴama kaari tan hi o wawana ɗum wona ɗum ko ɗon haaɗi inde bonde ka ɗon haaɗi e ɗum noon debbo ko ma suura hoore mum ma anda wonde wona jawdi aduna resata resata tan ko jikki sa resirama jikki a nangui saabi Allah walluma kono so tawi a wi ko ɗaminare a natane galleji kewɗi en beltima no feewi eko kalɗa ɗo ko saabu haali ɗo e gueɗe kewɗe e hanki dewle mum mbaɗirteno ko jikki saabu so tawi neɗɗo ittama waɗama e dewgal foti ko gorko walla ko debbo ko nden o nanna e damal gurdam makko kadi ko hen o wonata hande o maayi foof foti o heddodi koye mo hokka guel adan o walla ko goɗɗo addoy kono ɗo kam hanti ko damal gurdam makko wadde noon neɗɗo ina foti moƴƴinde e damal gurdam mum tengti noon e debbo biyaɗo aljanna ma woni koye less koyeɗe joom galle ma wadde so tawi jinnaɓe ma ittima dokkima e gorko aɗa foti jagguirdemo no poɗɗa jagguirdemo ni e mbasa hersinde jinnaɓe ma saabu hande en teskima saaji so tawi sukaɓe rewɓe murti eɗen jurmo hen saaji jinnaɓe tengte jinnaɓe worɓeɓe saabu jinnaɓe rewɓe kam ɓen kam ni won tampoɓe kono ko ɓuuri hewde wiyete ko kañum ene ɓiyumen gondi kono saaji jinnaɓe worɓe a nananno jooɗono kaala a hirsini kam hakkude fasɓam ni ko ni kono joomum en nanantaki e wadde joni jiɗmi gartana en ɗo tan seeɗa nokku goto wonto kalɗa ɗon ko haalande fayidinde wayno a hana hokkirde ɓiye neɗɗo sababude ko galo e kanɗa an ko ƴewde ɓiye o kanko kam holno sifori saabu no mbiɗa ni aɗa wawi rokkudemo miskino tawa kanko hoodere makko no mawni o yahay on daña jaam aɗa wawi ittudemo dokkamo galo taw kanko wonno sifori on ko joguino ko gasa ha laaɓa e miɗa yiiɗi gartana en ɗon e nokku goto saabu eɗen tesko saaji
en jiya resndirɓe hade ko yewtere gonɗen ko wajibu eɗen poti haalde gueɗe ɗe fof saahaji hayso en kalani fof kaalen ko woni pokpokolam ɗo ko en jii hakke laabi jonɗi gorko ina seerda debbo mum sababude ɗum eyyo wiye min guila desmi kaari ni mi yiyani jaam ɗum saabo ha o seerta on beele ɗum ne ina foti wonde walla ala fotani eyyi ɗum joni ko wasde andude Allah ɗum no jeeya wasde andude Allah saabu ɗum sa resi debbo to banggue arabeɓe joni wonkoɓe won sifamoɓe kalata e debbo ɗo adan ɗo ne moƴƴa ɗo hakkudere ɗo bona ɗo sakket ɗo kadi moƴƴa a faami bo debbo so tawi a resi ɗum aɗa wonde e tiiɗalla ñaago Allah tan ko Allah ittata tiiɗalla bani adama eyi kono serdude debbo batte ala eyi ɗum kam wona mana ɗum wona mana neɗɗo fotani serdude debbo batte ala eyi rewɓe ɓene kadi mi resama e mani tan omo waɗananno kam joni o natti waɗande kam aɗa andine kadi wonde ko nattude jogade ko joguino ko namno hoorema arsugu ma annene henno an debbo annene arsugu ma ne henno iya resama e gorko ina joguino hunde natti jogade an kay sa wi aɗa feela ɗum walla aɗa salto ɗum hanti kay ko arsugu ma no bo ƴeem sa ƴeemi ɗon a ƴeeman andan wonde tinde ma woni mo nde moƴƴani an debbo ko an woni mo tinde mum moƴƴani saabu ɗum aɗa jogui tawɗa komo jogui omo waɗanannoma kono natti wadde hanti andu wonko saabi ɗum ɗum noon poɗɗon tan ko muñje poɗɗon ko muñodirde onon fof cuurodiron e nder gueɗe he sa ƴeemi hannde kadi sukaɓe rewɓe hewɓe gueɗe munen fof ina gayorto kadi koto banggue ha joni esiraɓe aɗa tawa esiraɓe woɓɓen toon ina kitti tawa mbawa wondude hay goto debbo ko moƴƴuɗa ko fof so tawi a tawi esiraɗo kittuɗo esiraɗo bonɗo so natani a ɓuuri muñje ngal ɗon dewgal heddade ma e maggal no tiiɗi so tawi an a saltaki fof jinnaɗo ma so jii tampere walla torla watte kay dow ma ka kewi ko saltade eyyi ɗum noon to banggue dewle to esiraɓe woɓɓe kadi a tawa ene tiiɗi en jogui caɗele bonɗe caɗele tiiɗe taw kadi ngala masala kadi woɓɓe ne jurumotako nanguirta ɓiɓɓe rewɓe no nanguir ɓiɓɓe munen ni walla no mana ko kañumen jibini ni walla miijota ko wonde ko ɓiɓɓe munen gaddi ɓiɓɓe rewɓe ɓenne keeɓa hen tiiɗallaji kewɗi awa dewle munen bona sababu mum bo sa ƴeemi sukaɓe rewɓe woɓɓe kadi ne gara e galleji taw kañumen ne kadi gollata jaɓata liggey jaɓata liggade hay batte memata bo ko lootan ene wayno tan debbo wulludu ni koko lootata koyɗe tan leeli downal ene joni noon ɓenne kadi wattinde mumen dewlentiɗi saabu ɗum so woni an aɗa ɓurni gollude ko poɗɗa gollude e nder galle ko aɗa ɓurni gollude ɗum a gollanani joom galle ma ko poɗɗa gollande ɗum ko aɗa andi a gollanta esa walla neɗɗo goɗɗo ɗum noon ewa golle ɗene kadi hande sukaɓe hewɓe heddade dewle he saabu hewɓe jaɓata gollude a yahani dewgal tan wonde min ko gorkam addi kam ko dewgal ala wona noon sa tawi a naati e dewgal ko poɗɗa gollude e galle ko gollu ɗum an foti ƴogande hoorema ƴogande hoorema nde ko an foti ƴogde ɗum an foti ƴogande esa mo tawɗa ɗon o an foti wuppude comci ma guppa comci joom galle ma guppa comci esa kono ɗum ɗon ina ronke e siraɓe woɓɓe taw joni nayiɓe ɓe tawɗa ɗon ɓe ko ma darta yimɓe woɓɓe guppan ɗumen walla ƴogan ɗumen walla mbaɗan ɗumen gueɗe mumen taw an aɗa e galle aɗa andi ɗum ɗon wona gueɗe moƴƴe bo dewle ɗe hande caɗele majje ne keewi kono ɗon o joni sen garti to banggue ko esiraɓe tokosɓe jooɗoto gollata walla ni saahaji taw ko en jiini won lonnoɓe comci mumen tan ni mbasa hay lonnude comci joom galle mum ala kam ko haali lonnanoyde e sum e kono ɗon o beele caɗele ɗe wona e gorko o ngoni woni gorko desɗo saabu aɗa yiya joom suudu ma ene jooɗi jiya yumma ene golla wone golle taw debbo ma ono wawno gollude de jiya yumma ne lonno e comci mum walla ne ƴooga londe mum walla ni saahaji en turi no fitta galle taw an debbo ma o moni ɗon omo jooɗi te aɗa ndaara aɗa yiya beele caɗele ɗe gana e on sugu gorko woni
eyyi ko wayno Demba Selli en joni ɓen ko bamɗi rewɓe gorko mbabba rewɓe no woodi e ɓen joni yimɓe woɓɓen toon so wona yummunen e bamunen kaɓe munen an joom suudu maɗa yeyno waɗa min ɗeɗo gueɗe aɗa jooɗi aɗa deƴƴini so wona ɓe kaɓe mum ummotako woɓɓe ɗum goto ha wona sababu nayeɓe ɓe koye mumen kaɓa e debbo guitta tuuyo mum e galle ha laaɓa debbo yaha lawol mum taw gorko o ne yiiɗi debbo debbo ne yiiɗi gorko taw noon debbo waɗaka barke par ce que so debbo are galle gollanta esu men waɗanta esu men hay batte aɗa andi on kay arani jooɗade min ko min adduma ewa nenam e babam gaddumami ko ya foftindu men so tawi a salima gollande ɓen ewa ha aɗa sontodira e munen haalaluji jamma ñalawma min mbiɗa jooɗi ɓojude fo rewata hen ko yaagol bo ko gorko ne yiiɗi debbo mum ko foof so tawi nayeɓe mum jiiɗa debbo debbo o heddotako ɗon saabu maɓe guitte makko tuye ñande fof maɓe gadde makko haare ñande fof maɓe gadde makko ayiba momo yaltira galle o eyyi sukaɓe hannde hewɓe kadi ne jalta galleji ɗi taw kadi ko donki hawrude ko esiraɓe taw kadi a taw ko esiraɓe bonɓe goni hen a taw kadi ko esiraɓe bonɓe tokosɓe goni hen eyyi banggue ɗiɗi foof voilà e tigui a jarama no fewi ceerno Samba an nde yewtere nde ne weeli kono kadi hojomaji ɗi ina ɓaaƴe en eyyi joni min yiiɗi gartana en e nokku goto hol feere nde ƴettaten guila e to ƴame to neɗɗo wiya ƴametake so wona e galo walla jinnaɓe mum mbiya dokkata so wona jii galo walla ni so yeehi ha dewle ɗe mbaɗoyi caɗele ɗe garta eto mbiɗa ɗo debbo ara jooɗo wiya kañum gollanta tan ko hoore mum fitta suudu mum e gueɗe muɗum keeriɗe gasi wondaka ko hedde galle hol feere nde potɗen ƴettude ha gurdam ɗam newo seeɗa saabu hande galleji ɗiɗi kaaƴe hol peeje ɗe ƴettaten ha mbawen fofde seeɗa ewa feere hande ƴettede ko ɓiya so tawi aɗa rokka tan ɓiya rokku ɗum juulɗo mo ganduɗa kadi tawa ko jaɓɗo marede ewa sukaɓe hande kadi aɗa yiya neɗɗo ne itta ɓiyum hokka neɗɗo ni taw ko juulɗo mo yawmo juulo e jama taw wona neɗɗo mariɗo e nder juuɗe jinnaɓe mum taw ko candolinɗo taw sukaɓe wuuro ne gandi ɗum guijumen ne gandi ɗum yimɓe wuuro fof ne gandi ɗum neɗɗo mo ganduɗa yimɓe fof ne gandiri ɗum moƴƴani on hay so tawi ne jogui milliard sa itti ɓiya rokki ɗum heɓata jaam eyyi ɗum noon ko yimɓe kani wadde tan hande ko yo dutto caggal sukaɓe ɓe saɗa naata e dewgal wata natir ɗaminare natir saabi Allah min mi yii debbo goto wi kañum hande o resede gorko nayejo ɓuran ɗum e resede e cukalel mbimi ko tagui ɗum o wi sukaɓe hande pijite tan beddoma mbimi a jaɓanimo o wi haysa muñi haysa taƴi tewma rokki ɗumen daratama bo mbimi wadde ɗum ewa hande o neɗɗo fof mona naata e dewgal ƴeem tan jiɗɗo resede debbo jiɗɗo resede gorko jiɗɗo wadde galle ko ɓeeɗi ɗum ndesodirta galle moƴƴa on yiiɗi resede on yiiɗi ewa resde so tawi ɓe kawri tan ɓe galle o darato eyyi kono noon so tawi woni kono sukaɓe ɓe mbayni hande moni fof ko cangarte tan walla natirde tan ewa ɗaminare en e ko nande mum ewa fewata eyyi ɗum noon jinnaɓe ɓene kadi yo bahlito jinnaɓe ɓe maɗa rokka ɓiya fof rokku ɗum juulɗo tan miskino Allah bawande hoore mum keɗɗo e margal jinnaɓe mum ɗum sa rokki ɗum hanti annen ballodira e mum mimi yimɓe hewɓe ɓiɓɓe mabɓe kamɓe ballodirta e munen gueɗe munen foof aɗa wawi tande aɗa wawi rokkude ɓiya sabude mum pour jooɗo e dewgal mum aɗa wawi rokkude ɗum e hettude comci dokka ɗum aɗa wawi so waɗade ɗum paale mi mbi worɓe hewɓe ne hen sa ari e mabɓe so ɓiɓe ari tan min de joom gallam yo daari ɗum ɗo ɓe mbiya ala deƴƴo wona ko ɗum itta kalis ɗon ɗon hokka ɗum ya wona ko yo ɓiyum jooɗo gorko mawɗo baɗowni walla debbo mawɗo baɗowni fof ɓiyum jooɗoto e dewgal kono tawde ko sali ko rokkudema sabude walla o wi ko rokkatama e o yiɗama walla o yiiɗi ko serdema walla koni aɗa andi ɗum dewgal heddota ko ɗon kono noon so tawi woni aɗa yiiɗi ɓiya heddo e dewgal so tawi tan naate e suudu tinno funtu ɗum tinno wallu joom galle mum no mariri beele ma ɓesgu ar hen ɓesgu so ari e nder muñal ɓesgu o fewat
kono so ɓesgu ari tan muñal ala ko bonande jamma ñalawma est ce que ni sa yina ara bom ko wasde sertude sa yi ceerloɗe ene jawa bom ko sabu salade muñodirde nde ɗum noon ɓe kani tan ko muñodirde ɓe ganda wonde bani adama koko wayloto aduna kadi koko wahloto ayi hande sa ƴeemi miskineɓe hanki hewɓe ko ɓen hande gonti alɗuɓe hanki hewɓe hande gonti miskine mbo aduna ko noon yarata ɗum noon bani adama so tawi a itti ɓiya rokki neɗɗo tan wallodiri mum no mariri eyi ko ɗum ɓuuri moƴƴude tigui a jarama no fewi seydi an a weltanama sanne eyyi ɗum noon wasiya ma mo mbasiytoɗa bandiraɓe yiiɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV bisimilla ma. ewa ha joni mbiyanmi ɓe koɓe mbattu hakkille mabɓe Ayaawo TV no fewi saabu Ayaawo TV ko enen jeeyi ɗum ko kanko mbasortoɗen oɗo télé mbasortoɗen oɗo piyeten becce ko oɗo kadi jeyɗen neɗɗo ko jeyɗa ko ɗum poɗɗa daranade ɗum poɗɗa wallude ewa télé e radio fof ko gotum hay gotel hen so wallaka yaata ɗum noon eɗen jogui hande alɗuɓe nayi nder leydi Mali ɓiɓɓe Mali wonɓe nder leydi Mali wonɓe caggal leydi Mali moni foof ina foti joganade Pinal Ayaawo TV hitande foof ko fotata ittu tan waɗa e TV ewa so tawi a rokki TV Pinal ewa hayso temedere walla temedde goɗɗo itti temedde rokki wonata ko temedde 4 joni noon onon alɗuɓe ɓe galɗani ɓe foof ina foti hayso tawi yimɓe mbaɗa guure ɗe foof yimɓe mbaɗa pelle hitande foof hayso moni foof e galle foof jalten temedde ndenden ɗo ken Ayaawo Pinal TV ewa ma wallu ɗum no fewi saabu ɗum ɗo ko yimɓe woɓɓe joom anniyaji moƴƴi ko ɓen pewji ndeɗo feere ha mbawi e wadde million ngaji kewɗi darni suudu ndu gaddi Ayaawo ngo joni noon ɓenne kadi goppirtaki ɓen tan goppirtaki ene foti tawde ko enen jeeyi ko jeyɗen ko ɗum kanɗen wallude mbaɗen hen ballal men eɗen jogui patron ngaji mawɗi ɓe fof ɓe keeɗi danam nde moni fof ne jogui hitande fof hayso ujunaje 10 guitta gaddanɗo ka Pinal TV hayso tawi ko gollirgal maɓe hayso hunde walla ko pitto maɓe ittuɓe dokka ma dañ ko wallite ko dokkuɗa fof wata yaw eyyi ɗum noon patron ngaji men ɗi yooɓe tinno guila e joom nayyi en e beyi en e baali en wonɓe ladde wonɓe e guure mawɗe he foof moni fof ne foti wallude Pinal Ayaawo TV ewa beele ma en diwɗo saabu ɗum radio e télé foof hitande garde walla duuɓi garde ko tette watte koko laddata ɗum noon ha mo daro ha yaara koyɗe mum ha watta dogde ɗum ko wallede watta ɗum yooɓe tinno ɓe mballa télé o ewa ɓiɓɓe fulɓe kadi yo mbattu hakkille mum e dewle fulɓe ewa dewle fulɓe ɗe yo rewɓe yo teddin dewle mumen dewgal so teddinaka barke jibintaki ɗon gorko ina ɓiɗɗo wona ɓiɗɗo bonɗo taw koto bamum heɓata yimɓe hewɓe ne kala haalluji kewɗi ɓe mbiya ewa debbo bonɗo jibinta ko ɓiɗɗo bonɗo hay gorko bonɗo ne jibina ɓiɗɗo bonɗo a faami ɗum noon ko dewgal ko ma teddugal ara hen tan nde ɓesgu moƴƴo yalta hen eyyi ɗum noon bandiraɓe en calminiɓe kamɓe foof en beltanimaɓe ewa anen kadi min calminima min ñaganima Allah balɗe juɗɗe battane moƴƴe cukalon dañƴa kone yo Allah tongan en ɗum ewa yo Allah nawru ha joni golle ɗe yeeso yo Allah wallu on yo Allah hokku en sagoji meɗen enen kala e julɓe ewa ɗum foof on calminama a jarama no fewi kamɓe kala ɓe calmitimama wa aleykum salam a jarama no fewi seydi an a weltanama sanne e kadi a ari yewtere nde tigui rigui ko yiɗano heɓede hen ko foof heɓama eyyi ɗum noon a jarama e jabtowuji ma labtuɗi e wasiyaji maɗa eyyi ɗum noon eɗen ñaago Allah yo Allah rokku en nande e famde eyyi ɗum noon en beltima sanne e konngol maɗa cakkitulɗo ko haala mbaɗka fayida woni hen so tawi wonano hojomaji ɗi eɗen kanno ruttitade ɗon seeɗa wonde ɓiɗɗo bonirta tan to yummum ina bonira to banggueji ɗiɗiɗi fof saabu ɗo ko majjere mawde eyyi ɗum noon Allah jarama on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV hawnaki gartoyen e yewtere nde eyyi ɗum noon en nani ko ceerno Samba an wi wadde mbatten hakkillaji e dewle ɗe wata natiren dewgal sababude jawdi so tawi kadi en ndesama wata mbiyen eɗen mbaɗanteno ɗum natti waɗede joni
hanti enen ne eɗen jalta e gorko o ha laaɓa sababu nde o ala wadde noon dewgal ko giɗgol e hoolare so hoolare natti fof iwi ha laaɓi ceerno eyyi ɗum noon Allah jarama on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV en gardi e yewtere men Fayannde ha ɗo ɗum noon ko ɗo jaweten yewtere nde ha sahaji goɗɗi so hoddiri hawri e hojomaji yewtidanno e moon ko miñiraguel moon bandiraguel moon Dewil Diallo Maymoun Oumar debbom heelange tawi ene yadanno e ceerno Samba an ɗum noon on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV so waɗi cuggue caggue perguetti yafoye ɗaɓɓama enen sahaji goɗɗi